C'est ça quoi, parti oɗo kadi ari ɗo. Donc, on anndi wa taw oɗo fayda ko annda. Haray, papa ko ɗo mi faala jontude kono nanirano noon. Ɓay mi ari ɗo wiya on son jonti ɗo, haa on ti on ti jonde. Donc on ti waɗa sabu faale maɓɓe on quoi. Ɗum waɗi on ti mi ɓay mon faala. On ti waɗa kisan quoi. Naba jombo wongol moƴƴi si feere heɓike. Ɗum ɗo woni premier acte on toon. Anndi ta noon haray udditani on laawol. Ko noon, ko noon. Joom wi tum feƴƴiɗo an kadi ko yaa ɗum. Ay ko ɓe mi yiya beera ma. No, jombay noon, Allah moƴƴinay. Ɗum ɗo feƴƴiti, feƴƴiti. Ɗum feƴƴiti quoi. Non, ɗo mawɗo, ɓe ɗum ti waɗ ɗum ɗon ko faale mawɓe en mbawi. Woni ɗum wulni fiɗi ɗon haa ɗum ɗon luttata na faale mawɓe, won tigi kadi ko yo faale, ɓay ko ɗum luttata, ko ɗum fiɗuɗen tawɗen. Allah moƴƴina en nani. Amiin. Joni, yo mi yaw. Ah, non, dina téléphone, tawi mi rewɗo tun ko non. Ok, madame, merci nani. Allah moƴƴi, madame. Merci, madame, hein. Courage. Ɗo haray ko ɗum ɗon kadi mo faale ko. Non, ça, ɓay haray, déjà essentiel o waɗi, ɓay waɗi déplacé, ɓe ari, ɓe yiɗi, ɓe yimo. Sikke ɗum c'est important. Donc, haray. Min defane foññaam seeɗa, futti foññaam. O, ye nene, ɗo yoni mi ñaami. Mi ñaami seeɗa. Accu mi defana ma. Accam mi defana on kam, ɗo yoni. Ñamta ko ɗum? Ñaari. Kono. Ça va? Non, non. Hannde kam won ɗo, ça fait, je ne sais pas comment faire maintenant. Ko ɗum waɗi? Ah, rewɓe no hulɓini jooni nani, na. Wone nder ga? Non, yaafo de. Ko wone nder ga? Non, mi a tout expliqué ngol ma, je vais quitter. Ko ɗum waɗi? Mbiɗa anndi kalsina ba, ɓure kam ka. Ko minen wondu, omo mo wondu e mon ɗo, haa mo yehi extérieur. Ah, yawɗo. Warti. A warti. Warti, anndi ɗo, mbiɗa anndi hakkunde am e kadi ka. Mbiɗa anndi fof alaa. Ko min dani meɗen wondu. Ɗum kontotaako. Au fait, mi hannde ko kalisina noon dilam, omo présenté lam fiancé makko. Mi yahi mi tawi ko kadi copine am woni ɗum. Copine ma? Ko kadi o présenté lam. Abbino mi lanndo ma. On goreejo ma no anndudu ma an e kadi? O anndida lan de mi e kadi. O anndida on? O anndida on. Kadi no anndudu ma e on goreejo ma? Ha, sinaare kadi no wawi, min no wawi nde kadi no wawi faamude on ko goreejo am. Fi won noon. Neeɓi no gasa ñande o nane la haala fi makko. Tooñu kadi. O wata on goreejo ma neeɓi ko yehi. Ni, mais kadi wawata innude ñande wande mi wowlani. O kelondiri ka ko honno, mi faama. Ko mariage. Ah, o mariage, o jomba e mo ni quoi. Merci. Kono ɗon no moƴƴi bama. Moƴƴi bama. Ɗum accu mi yalna ma huunde wootere. Ayo kun jun duuɓi jelu ɗum wondi. Hay goɗɗo yalti fii makko ko ya bonnu ɗum bama. Hi, Allah waɗi oɗo ari na keleyaagal o faalaama ko dewgal sunna e farilla. Bama waɗu ka hoore ma, an on on wondata haa jomba mo, ça jamais. An on on wondata haa nene gooto ma jomba on. Allah waɗi o heɓi dewgal, ko inna no faalaamo, accu mo jombe, fii Allah mi jeeji. Kadi ko yawre woni waɗde repeat. Na yawre noon de, parce que on wondata haa jomba mo. Ko satti kon fof ko ya woɗu ɗo haa aduɗa mo jomba, ma waɗo ma o jombe. Allah waɗi na keleyaagal ma ko boɗɗum. Min ɗo ɓayna am fen min lan sutini mo des tawi woni ko dewgal. Ok, merci. Hakko mi haalna ma. Non, non, non. Hakko mi yewta ma. Allah, ay ni la sutini. Accu mi jokka. Bama, Allah. Non, min mi ar mi lan sikkude no gasa ba, lan sutinu ma kono a faamata. Hannde en wona, en ƴetta ko boni kon, accen ko moƴƴi kon. Il y a pas de problème. Min, laisse-moi gérer maintenant. Merci. Bama, he. Merci pour le conseil. Merci. Donc, mi anndi, si mi anndi, eɗen a jiyon kum bonheur mum. Min, min naali mi bonnane mo. O wi ɗum noon kadi min. Min mi wata bonnande mo. Mi wata bonnangol mo de. Jooni noon ko mais ko waɗi lan kon. Kono o annda, on waɗi lan holi, o annda ɗum. Mariage na jour goto boy. Bama. Bama an kayda metti fiiɗam ɗo yoori hoore goy. Heɓɓe worɓe hannde ne. Kanko ɓe wondu ɗon tun ɓe waɗa weli foti, weli foti. Ñandu en mi jombugol wo jomba. Wanda tan debbo kanko ko feƴƴata. Kanko on ɗon na yo jombe. Yo jiyon kun joɗɗon a inna ɗon no habbi ma jooni yo ƴettu ɗon kele ya wacca ɗon dewgal makko ngal ko moƴƴanta mo kon. Jiir debbo ko feƴƴata. Sira, ça va? Oui, ça va. Ah, ɗum mi ari. Kori jam, ko naatana? Ko jam, tu piraɗo ɗo wasa andala. Na anduma, kono. Aha. Si mi ma kam mi wawma yiide andi mi landa so kori jam ka. Ko jam tu maddi la. Sinara ko a waɗi tana. Awa, naata. Na juutingol haala. En naata? Awa, wonen ɗo. Haala juutata. Awa, jooɗa. Ko fii goreejo am o. A haɓɓiti, a sattinanay mo aduna ma. Ko keleyaagal wondunoo. Eno hannde, o heɓi ko jomba mo dewgal sunna e farilla. Yiɗuɗo mo, yiɗanɗo mo. Hannde ko ɗum men fof amen men habbi. Jooni ɗaɓɓiti a sattinanay jiwo kun. Kanko tigiri o faalanooka, kono hino famille makko on, ko maa o jombe. Jiwo si sonti han ka maɓɓe ko ñakko tunno. Hannde ni Allah addanii mo julɗo ɓii julɗo. Wiiɗo no faalaa mo. Kono ɗum sattinta o wondataa ɗo han jomba on, o wondataa ɗo han an ittanaa mo goɗɗo jomboowo. Jooni non oɗo ari fii anni on ɗon ko gore. Silu ɗin piiji ɗon. Onon weldi. Hari goreejo an on anndaa ko on meilleur ami. Jooni non Allah waɗi ɗum ɗo giggol naati hakkunde maɓɓe. Selu ɓe yaɓe jommindira baaba wata lorru men. Ape, ko min yewtuma, lan faala bonnugol dewgal makko ngal. Ko kanko haalan ma ɗum, ka ko min haalan ma ɗum? Ko non min mi anndi. Na no anndi kadi. Min mi sattina dey. Ko kanko anndi no naɓirta ngurdam makko. Accine, non, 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 min ɓerna jawabu. Parce que kan woni lelle mu yagal argo haalana lan ko mi haala ko. Wata haalana. Non, non, je peux dire ça. O woye, o woye. Est-ce que min mi haali bonne dewgal makko ngal? Wata haalanan ɗum ko non yaari ɓaya fuɗɗike sattinande. Non, min ko mi sattinani ko yawre nden quoi, parce que fi on ɗum. Hannde mi e makko men wata jommitirde duuɓi jelu. Abbo mi explique nama, abbo yewte, yewte woni ka. Duuɓi jelu meɗen jokkondiri. Kanko mo wawi jombeede, bonheur no wawi arande mo. Min o suuɗalan ɗum. Tawta ko goreejo am iɗo extérieur noon de talan fi présente gollan. Koppinan kadi. Na, non, non, non. Mi, si ko hoore ma, abbo, wonda e goɗɗo duuɓi ko yahata 5 ans ɗo wondi. On no jombude ma ɗum ma mo jombeede, parce que par exemple ko noon, on no jombude copain jo ma mo jombude. On o ronka jooɗagol haalna ma tigi tigi o lan faala jombude tel jour ko han goɗɗo présente ma mo yiya mo. Hari mo anndi on anni on ko on gore. Hay si na men gore, les, si na men gore. Si mo jombeede ko menen jokkondiri. Mo ayinde kaarijo, hare lan jombeede nani ko teddungal ma, ni explique lan mi faamay. Alon, haalanta lan, kanko mo jokkondiri mo suuɗa lan ɗum noon quoi. Yo suuɗu, o jaaraama. Mi anndi ko programme makko, yo suuɗu. Jippi mbernde ma nde yewten, ka mi hootu ka mi. Non. Si ko a jeeray faamondire. Si en faamondirta miɗo waawi hootude ka. Honno faamondirte? Hi? Ko ɗum waddi bonne mariage o. Mi ari hiɗa ñaabi tun, ñaa, ñaa, ñaa. Waɗu doye suka ko dewgal non. Fiyo jombaama hannde. Min men yewti. Oy ni ɗum haɗata continue relation mo. Jooni noon hiɗa dari dow ga ni goɗɗo sustama alande. Hay si men continue hannde ka relation amen o hare gu ala. Respect ala. Ah, donc a faala yo soɓo keleyagal. Teddungal ala. Min, non, non, non. Min ko ignore ko mo complètement tot déjà mi faala. Ko ɗum ɓuranma. Parce que ala teddungal. Fa ɗo ronke la hollitde min. Ah, muñño. Ko an goɗɗo hollitalam. Muñño. Hakkunde amen menen. Muñño baaba, muñño jippina ɓernde ma nde. Muñño. Nani? Moi, j'ai pas aimé. Muñño, o muñño. Min mi yaha woni ko wala fof kidal. Ka ɓure jam ko ɗo. Awa. Nden en yewta kono muñño. Merci. Nani? Muñño baaba. Mucci deni ni men ngala mayide. Miɗo heewi tewɗo ko ɓay jooni on haw kiilan, ɓay jooni on janɗi. O we. Jooni on yeccilan ka ɓay on ɓurilan ka. Ka kono ka esiraaɓe. Ani ka juuɗe mo men janɗi ɗo mi wasa. Esiraaɓe ɓe am ɓe on suudu on. Ene grand jomo ngon goy kalsina. Kalsina. On yiida? Ko canki min mi wari yiide. Programme ji makko ɗin ni ɗo renseigné seeɗa. Ah, mi nani. Nani haalaaji ɗo quartier ɗo no wole kono. Minen min mi hakkillal e yarani e ɗum tigi quoi. Min kay ɗo ko ɗum mi nani. Jooni noon mbay lan anndi onon on iwata ɓaawa makko. Lan anndi min kadi e fus on alaa ko suuɗon lan ko ɗum si mi nani. Anndi gila depuis avant que o yaade ko minen wondunoo ɗo.